alhamdulillahi rabbil alamin ama sambalo caggal yettude Allah e julde ene laado Allah sallallahu alayhi wa sallam Allahu alayhi wa sallam. en calmini e dendagal heɗiyankoɓe meɗen tedduɓe kala mo ina heɗo sawtuji meɗen e ndeɗo jonde wi'etende jonde hufde haalde andu hoorema Naam. caggal nde ganduɗen koye meɗen jiɗɗen ko andude ceerno meɗen Seydil Hadji Mamadou Abdoul Saydine gonga nde wonno kala ko eɗen ganda ko ɗon ɓuranno wonde farilla e meɗen. naam en calmini rendo ngo fof en calmini ceerno meɗen ceerno Amadou Tidiani Ba gonga e ceerno men ceerno Ibnu Oumar naam e dendagal seeremɓe maɓɓe galleji ɗi fof kanji fof en ndendini en mbi'iɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wini ko ceerno Mamadou Yousuf Sissoko machallah kam woni koɗo men hannde e yewtere men wiyetede andu hoorema ɗo Sakto Daga FM. toon to kala lagal to ko jol yongo yewta hono Amadou Ly gorko mo legal sifaw baɗo golle mum sanne ɗum noon o weltanama hano hannirta niyete ceerno Mamadou Yousuf Sissoko no mbiɗen ni en degganino tarikh o tarikh ceerno ene alɗi ene yuɓɓi ene yooɗi sa ƴeewi tarikh ceerno tan ko tarikh nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. en garino ha hankkadi ceerno jettima wuuro ngo joni noon hankkadi mbawata ɓamtande bandiraɓe hannde holɓe ceerno arduno jeeɗiɗo ɓe hankkadi ha hankkadi ɓe jippi ceekewi eɓe gara ga hankkadi lawde to jamaka woni ga hankkadi Hamdallahi naɓe tawataɓe ga ha temantunaɓe biccimi ceerno Mamadou Yousuf bandiraɓe en kettima tigi ko noon tigi wano Allah jama sambalo e mbi amin allahumma amin eyyi ko noon tigi wano yettore wodani Allah Allah muñani en ha ɓe jottima e hettere malane nde gonga o soppi o anniyima o jangi aya mo annabi Ibrahima alayhi salam nodduno Makkatal Mukarrama nde noddanno tagore allahu akbar rabbana inni askantu min zurriyati biwadin gayri zi zar'in inda baytikal muharram haɗo aya o haaɗi machallah Allah notimo e ɗum ñande hen ɓe o darodi ɗon ɓe o juldi tisbar gadano omo ardi e hewɓe ne cari e ladde he kono ɓe o juldi waktuɓe koɓe jeeɗiɗo kanko watti jeeɗiɗo koɓe jeegom Allah yeɗimo ñande hen omo wonti e Samba Ba bañowo Samba Ba bañowo mo ganduɗa ina hollimo ladde nde on Samba Ba omo wonti e muɗum darodi e mum e Abdoulaye Sissoko onne ko bañowo jeeya ko Hamdallahi e Aliou Sare Yero e Bocar Moussa Sy e Alpha Ishaqa Niang e Oumar Mana wiyeten Oumar Mana Balde on ina wonti e maɓɓe e saksiraji dini radiallahu taala anu o watti ɓe jeeɗiɗo kanko woni almami maɓɓe ñande hen ɓe gadi julde ɗo ɓe ceekewi ɗo ɓe julno toon ɓe juuloyno ɓe ceekewi ɗo ɗon dakano ɗon ɓe adi julde tisbar gadano e waktu mo ganduɗa kadi ko waktu tisbar ñalawma alkamisa radiallahu taala anhu gonga machallah ceerno Mamadou Yousuf ɗo kadi e ndiɗo gardede machallah ha so yewtande haade ɗo tan machallah ene yonanno machallah hakke ko ɗum yuɓɓi ko ɗum weeli joni noon ɓe jettima ɗo ɗo ceekewi ɗo ɓe juuli tisbar no ɓe baddanno ɗon ɗo ceekewi ɗo faade jaman mawɗo ga ko ɗon ɓe dakino hankkadi ko ɗon ƴiwongal ceeɗu tawnoɓe ƴiwongal biyetegal ƴiwongal ceeɗu ɗon tawnoɓe mo ɓene mbiyanno ñande hen ƴiwongal ngal nde toɓi nde yettore wodani Allah ñande hen nene Mariame eɓe joguino horde mawde nden fawa e hoore makko ƴiwon nde toɓi ha silti ko nden horde mawde almuɓe jogui e dow hoore makko ñande hen ɗon ɓe daaki eɓe gummo ɗon eɓe gara eɓe coppa ga ga jamaka woni ga noon hankkadi dawi ɗi ɓe gummo temanto ɓe gummo Hamdallahi ɓe kadi daakiɓe ɓena daaki kono kamɓe fof soɓe dawi koɗo jamaka ɗo ɓe dawata nden soppere ɓe natani ɗum ha ɓe natani soppere galleji ɗi hankkadi nde jamaka nde wonno kanko ko o ñemtinɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no puɗɗuɗa wiide ni gueɗe sehsiraji dini fo radiallahu taala anhu
sa rewindima ɗum so tawi wonko ngannduɗaa e tarikh al islam wonko ngannduɗaa e nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam a tawat ko nano tan e ñaamo ɗum ɗo yehii tan ɗum ɗo reftii heen dokkal makko ngal e fergo ngo e golle ɗe e jarabuyeeji jiyaaɗi ɗi fofof ko nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko noon Allah rokkini Cheikh Sirajuddin radiallahu taala anu e ɗum ɓe ngoni hankadi haa ɓe coppi hankadi haa galleeji ɗi coppa heddi hankadi tawi o wi'iino ceerno men ceerno Ibrahima Diallo radiallahu taala anhu to mawo o wii keɗo ɗon min haa min nela e mon woto enen fof ngummoɗen naaten ladde en ciwa anndude ɗo ngoneten dental pongal ni eyi so tawi enen fof en ngummoriima ni tan en naati e ladde eyi Allah ko deenoowo kono wonaa noon mbatten keɗo ɗon kam haane nokku o yiita fof mi nelana on ngaron tawon kam ɗo gonɗon ɗo noon kala peranɗo Allah subhanahu wa taala ummiiɗo e nokkuuji ngari tawi on bisimilla muɗum tawde ko peranɗo Allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam bisimilla mum o wii ceerno Ibrahima Diallo jaɓɓoɗaa kala perɗo haa nokku o yiite so nokku o yiitama on sahaa min nelana on machallah woni hankadi nde yehi haa hankadi nokku o yiita hankadi hoolaare heɓaama soppaama ndeen wonde o nelani ceerno Ibrahima Diallo o radiallahu taala anhu e dental gongal ton ngal toon to mawo machallah on sahaa woni hankadi ɓe gummi hankadi ɓe ngari ɓe tawi mum ɗo e nokku hee tigi eyi caggal nde ɓe ngari noon ɗon galleeji ɗi fodde galleeji adiiɗi jippaade e fergo ɗi ko pooye temedere e sappo e jeeɗiɗi fooyre allahu akbar eyi pooye temedere e sappo e jeeɗiɗi fooyre wonaa galleeji ko pooye so limtaama wiyetee ko pooye temedere e sappo e jeeɗiɗi fooyre ɓen adi jippaade ɗo e madinatu Gounass tawti Cheikh Sirajuddin radiallahu taala anhu noon tigi wadde so mi faami caggal ko ceerno arde jeeyɗo ɓe haɓe ciinca ɓe ngayni eyi caggal muɗum abbiɓe ɓe ko pooye temedere sappo e jeeɗiɗi machallah kadi ko yemrol makko ɓe kay yemrol makko radiallahu taala anhu tawi ɓen fof ko jiiɗa hankadi nden ɓen adi yottaade wuro ngo ɓen adi rokkeede galleeji on sahaa nde fergo ngo sukkiti ummoriɗo ummorto fof ummortoɓe Gambi ummortoɓe Fuuta ummortoɓe Guinée ummor fof hankadi fergo ngo ari kono ko ɓe gonno adinoɓe ɗo e madinatu Gounass machallah ɓe ɗo pooye temedere sappo e jeeɗiɗi fo est ce que noon tigi jarama ceerno Mamadou Yousuf Sissoko jarama bandiyankoɓe heɗiyankoɓe saktirde men Dakar FM mo 94.9 yewtere men wiyetede andu hoorema waɗore kala alerte 20 heures ha 21 heures joni noon ceerno Mamadou Yousuf Sissoko Cheikh Sirajuddin sehloji mo Saydou ko tari makko gonɗen o wonno ko toon to Médine Elage holɓe o wonduno toon e holɓe o soccodino toon ceerno Mamadou Yousuf Sissoko jarama a jarama aw Sambalo on mi andan ɓe mantirte ɓe mbiya nangue leñol ɓuɓri yontaɓe jarama ɓe mbiya noon kadi e wonno masenkoɓe mbirata ɗum eyi kono fof woɗɗodirani eyi a namnino ɗon namdal ngal poɗɗa namnade sabu ine jogii mawɓe ɓe ngannduɗaa so inɗe mumen naati e noppi men tan ɗum ko manore men ɗum ko malu men kadi zurriyaji maɓɓe ina keewi e dental heen nande ɓe ɗum nde ina waɗɗi en tawde Allah andini en wonko mbinduɗen heen e ndewen heen limtude noon mo limti juuma mana limti juuma mo limti gaynata machallah mo limti gaynata bisimilla bandiraɓe fedde Cheikh Sirajuddin radiallahu taala anhu ɓe o wonduno Madina Seydil Hadji Ali radiallahu taala anhu ko adi fof en mbiyan ceerno men ceerno Ibrahima Diallo radiallahu taala goto gandaɗo sabu kanko ko o sahabajo to Seydil Hadji Ali radiallahu taala anhu Allah ƴettimo kadi yidde makko nde e fofof makko watti yidde nde ɓernde makko nde no yiɗiri ceerno ni haa o waawa haalde hay hunde kanko haa o muga yidde makko e ceerno radiallahu taala anhu ceerno men ceerno Ibrahima Diallo adortoɗen radiallahu taala anhu eyi se mbi on ceerno Ibrahima Diallo radiallahu taala anhu ndewnen heen ceerno Ibrahima Foroya ceerno Ibrahima Foroya bamum Sharif Ibrahima Foroya en on ina tawa e wondunoɓe
e saksiraji din radiallahu taala an to madina seydi Hadji ndewnen hen Alpha Oumar Patel Dia Alpha Oumar Patel Dia Mamou Model ko o wonno jaatigi ceerno to madina seydi radiallahu taala an on wino o winde nde o yetti nde ceerno jaɓɓimo ha gasi o noddi o limti ɓe ha yetti Alpha Oumar Patel Dia o wi Alpha Oumar Patel Dia ko an woni jaatigi makko Alpha Oumar Patel Dia ummi nangi jungo ceerno o wi o dari on tami dande jungo ceerno o wi jehen Seydil Hadji Ali wimo aha on jahat kono fota batu ngu timma kono ko an woni jaatigi makko radiallahu taala on wiyete ko Alpha Oumar Patel Dia on Alpha Oumar Patel balde kono o lolliri ko Alpha Oumar Patel Dia an neɗɗo no lolliri ni ina foti noddirede noon Alpha Oumar Patel Dia ina jeeya e wondunoɓe Cheikh Siraji on woni jaahi Cheikh Siraji radiallahu taala anu e yamirore Seydil Hadji Ali to Medina Elas ina jeeya hen biyeteɗo Alpha Bayla Alpha Bayla somi fayani ko o woni bamum Mamadou Bayla en Alpha Bayla ina jeeya onna hen e Alpha Mahamoudou Kande on ina jeeya hen e ceerno Ibrahima Gueye machallah ceerno Ibrahima Gueye radiallahu taala anhu on ko mawɗo subalɓe Alaji Ibrahima Gueye kanko tarihi makko goɗɗo o holko addi ha wiya Alaji o hajjoyano ko Seydil Hadji Ali wimo alhaji o anni yino hajjoyde nde o yiiɗi e Seydil Hadji Ali radiallahu taala anhu wimo an a hajji ɗon o woni ha Cheikh Siraji Din radiallahu taala anhu ari tawimo Alaji Ibrahima Gueye omo wonduno e ceerno Bachirou Wan Abdallah en calmini sunnatunaɓe machallah en calmini sunnatunaɓe en calminiɓe no feewi nde wonno koɓe ɓiɓɓe sahabaɓe on ceerno meɗen ceerno Mouhamadoul Bachirou Wan jeeya ko Abdallah machallah ko Abdallah Ferno eyyi on ina tawa e wondunoɓe Cheikh Siraji Dini radiallahu taala an to Madina Ali e ceerno Abdoulaye Diowol Wan ceerno Abdoulaye Diowol en calmini tani ko en heddiɓe ɓe kamɓe foof en calminiɓe en juurimaɓe ɗo inde taniɓe nodda ɗo on ina tawa hen ceerno Abdoulaye Wan Diowol e ceerno Issa Wan biyeteɗo ceerno Issa Wan onna hen e ceerno en mbi ceerno Issa Wan onna tawa hen en mbi kadi ceerno on no wonduno e makko no sakitiki ruttade Fouta e yamirore ceerno on nde wonno ko kañum wonno mawɓe almuɓe ceerno Mahamoudou Oumar Kane Dabia ceerno Mahamoudou Oumar Kane Dabia ina wonduno e maɓɓe Madina Seydil Hadji Ali radiallahu taala an ko on wonno kadi mawɗo duɗɗal ngal to hoore fonde ceerno Mahamoudou Oumar kañum wonno mawɗo duɗɗal Cheikh Siraji Din to hoore fonde e ceerno meɗen ceerno Saïdou Hamad kamɓe ceerno ɗaccirno duɗɗal ngal hoore fonde ceerno meɗen ceerno Saïdou Hamad en calminiɓe kamɓe fof e taniraɓe maɓɓe machallah e ceerno Ahmadou Tafsir Ly ɓoggel e ceerno Ahmadou Tafsir Ly ɓoggel en calmini seere ɓe liduɓe ɓe galle Moussa Ly en e galle maɓɓe o kamɓe fof en calminiɓe en mbiɓe Ly on ina tawano e on ina ummodi e ceerno Guila Fouta ceerno Ahmadou Tafsir Ly ɓoggel e ceerno Mahamoudou Diogel Ba Diogel naaɓe ceerno Mamoudou Diogel en calminiɓe on ina wonduno e Cheikh Siraji Din radiallahu taala anu tawde mbiɗon ko yo en limtuɓe so en limtino en juumat kono ma yimɓeɓe kebko beltori e ceerno Abdourahmani Ali Gangue ceerno Abdourahmani Ali Gangue en calmini ɓiɓɓe ɓe hande yettore wodani Allah omo jogui jangguinoɓe Alqur'ana taw ko renɓe Alqur'ana en calminiɓe kamɓe foof billion kamɓe fof calminaɓe eyyi e ceerno Mahmoudou e ceerno Mamadou Oumar ceerno Mamadou Oumar baba Issa ay Mamadou Oumar en ɗiɗo gonno galle ceerno machallah bamum Alaji Abou Ndiaye wiyete ko Mamadou Oumar Babou Issa wiyete ko Mamadou Oumar ceerno sendirannoɓe ko Gumalo walla Baba Issa machallah e ceerno Mahamoudou Oumar Baba Issa Diallo ina wonduno e Cheikh Siraji Din radiallahu taala e ceerno Ɗahiru Goral Diallo bamu Ceerno Tidiane Ɗahi selli Goral e ceerno Mamadou Almoudo Balde machallah
ceerno mamadou almudo baal imam mahmoud ceerno mamadou almudo baalde on ina tawano e wonduɓe cheikh siraji ndi radiyallahu taala e ceerno oumar mana baalde mo kalnoɗen naane eywa so a limti ɓeeɗo woni wondunoɓe makko juuduɓe ceerno oɗo on ina tawano heen e ceerno alpha ishaqa ñang machallah on ina tawano e jeeɗiɗo ɓe e alaji amadou ɗaifa diallo baalaji ceerno alaji amadou ɗaifa diallo kanko ko duɗal o wonduno o ardu o feri omo ferdi e duɗal e alhaji amadou hamad ba ɓen ko sahabaɓe cheikh siraji din radiallahu taala anhu en calmini alaji baba galle ba en calmini dendagal miñiraɓe makko en calmini galle o foof en juurimaɓe nde wonno kanko ceerno amadou hammad omo wano e dental he sa limti sa noddi jamaragal mbiya o way kono seydina aliyu karramallahu wajhahu wano e dental nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam eyyi ɓeeɗo ina tawa hen kono jokken ndimten fodde ko allah newnani ene maɓɓe foof eyyi ceerno ibrahima samba ba on sertatano e alaji amadou ɗaifa baba ibrahima ceerno ibrahima samba ba on ne ko joguel naajo e ceerno mahmoudou ba joguel en kaali en ceerno mahmoudou ba joguel e ceerno abdoullahi ba on ceerno abdoullahi ba ɗum ko almuɓɓe wondunoɓe alaji amadou ɗaifa e ceerno bocar eliman e ceerno alhasan alhaji e ceerno aboubacar ba e ceerno moussa hawa e ceerno mouhtar moussa e ceerno woppa demba kelɗo e ceerno saïdou samba e ceerno haadi alpha amadou dila on ina wondino e cheikh siraji din radiallahu taala anu ceerno haadi en calmini jajaɓe fof machallah ceerno haadi alpha amadou dila ina wonduno e maɓɓe kamɓe fof machallah e ceerno baboubou sy ceerno baboubou sy ko kolda wonno machallah kañum wona madina sisataji aali ko kolda ɗon hontimo ɗon o wonno ko ɗon nde karamaji ceerno ɗi peeñi ɗon ko ɗon o waɗi duuɓi fodde jeeɗiɗi omo darta ceerno o yiitani ɗum o sifananomo ceerno baɗomo ceerno ni ko kolda ɗo allah hollimo cheikh siraji din radiallahu taala anhu kanko baboubou sy ay ɓeɗo fof ina gonduno e cheikh siraji dini radiallahu taala anhu e ceerno bocar moussa sy e ceerno yousuf aliyu on jinnaɗo yousuf baylo on meeɗani sertude e cheikh siraji radiallahu taala anhu ummade hoore fonde ha madina soppa baba meeɗani sertude e ceerno aliyu abdoullahi sissoko eyi bañowo ɗiɗaɓo o ɓiyum aliyu abdoullah kanko holko hannomo tawede e jeeɗiɗo ɓe kanko heddodino e puccu ngu puccu ceerno ngu kanko ɗowno puccu o ceerno wi hankkadi de mbiɗa yiɗi yaarude koyɗe ummade lenngeyel ha yetti madina ɗo ceerno ko koyɗe yaaruno kanko ne o wi o waɗɗata ko puccu ngu ceerno jippata ko puccu o waɗɗo ɗum o ɗoyi puccu ngu ko ɗum haɗimo hawrude e jeeɗiɗo julduɓe tisbar kanko aliyu abdoullah kanko wonno samuro men sam e ceerno ahamadou moussa sy eyi e ceerno amadou moussa gonnoɗo uba mawɗo meɗen yo allah yurmomo yaafo e ceerno alseyni baylo sissoko ceerno alseyni baylo o ɗum woni bamum ɗum woni mamum alsane dumbe en o jibini bam makko o woni alseyni baylo anani on alseyni baylo e wonduno e maɓɓe e ceerno fode caabije misra e ceerno aliyu sara yero jamanka ande e limtinoɓe naane omo tawano e jeeɗiɗo ɓe e ceerno ahmadou yassaru biyeteɗo ceerno ahmadou yassaru e ceerno baydi sissoko sare deela ɓeɗo fof ina gonduno e saksuraji dini radiallahu taala anhu madina aji ha madinatu gounas allahu akbar bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe e heeɗi heɓe saktir men Daga FM mo capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere jeenayyi machallah en keeɗima oɗo taarih belɗo taarih siraji din Cheikh Alaji Mouhamadou Seydou Ba jeeliɓe o artuno ɗoɓe kono kadi ɓe wonduno toon to Médina Hélas en nani e sawto hono jinnaɓe ceerno Mamadou Youssouf Sissoko bandiraɓe nani paami beltima yo allahu sellin sembina
karalla men imina jongo seeɗa